أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo, seniiɗo, wawɗo, mo ronkata wi'eteeɗo Allah, mo mara nando, mo mara ɗimmo, taguɗo ko taga kon fuu, waray kadi dendaangal ko tagi kon fuu, hara hay gooto alaa lannditotooɗo mo. Maygol, haray na sabu hiɗa moƴƴi ma hiɗa boni, ko sabu lannugol balɗe. Musidɓe julɓe tedduɓe, miɗo faala anndintinde hoore an, anndintina on, on fop mooɗon, musidɓe julɓe tedduɓe, kala ka waawɗo wonirde e aduna Allah on. Mi toranike hoore an, mi toranike on fof jam e kisiyee ka galleeji e ka golleeji. Mi toriki Allah, yo Allah wurno en ko en julɓe, yo Allah ƴettitu en ko en gomɗinɓe. Yo Allah wurno en haa ka ngurndan moƴƴani en, ñande tawata ko laakara, yo Allah ƴettitu pittaali meɗen nden ñande. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko huunde honde tawata si a waɗii nde, Allah subhanahu wa ta'ala on o windante moƴƴi 10. O montanama bakkatuuji 10, o ɓantanama kadi darajaaji 10, o yilto kanko kadi o ruttanama kon ko waɗɗa ɗon. Ko honɗum woni nden huunde? Mi fillito, ko huunde honde tawata si a waɗii nde nde wootere, Allah windante moƴƴi 10, o montanama bakkatuuji 10, o ɓantanama darajaaji 10, o ruttanama kadi sifa kon ko waɗɗa ɗon. Ko honɗum woni ɗum? Ko juulugol e ɓurnaaɗo tageefo ngon, sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah on mo jam e kisiyee woni e muɗum ɓe maaki, wo ñande goo goɗɗum ariiɓe ko iwri ka Allah subhanahu wa ta'ala on bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata. Kon ko arunooɓe ɗon hiɗen anndi ko wahayu. Wo o wi'i, "Man salla alayka min ummatika salatan." Gooto wo gooto juuluɗo e ma Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e mofte ma ɗen, gooto bee e mofte ma ɗen si juulii e ma nde wootere pet, hara o juuli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nde wootere pet, sa juuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko honɗum heɓata? Wo kataballahu lahu biha ashara hasanatin. Allah windande sabu ɗum ɗo moƴƴi 10. Juulande wootere, Allah windanama moƴƴi 10. Juulanɗe ɗiɗi, o windanama moƴƴi 20. Juulanɗe tati, o windanama moƴƴi 30. Ko non yeru no wakkilorɗa wo moƴƴereeji ɗin woni e ɗuuɗirde. Subhanallah. Ɗum ɗon tun yonaari. Wa maha anhu ashara sayyi'at. O montanama bakkatuuji 10 kadi ɗi waɗuɗa. Goopi 10 ɗi waɗuɗa, Allah montanama ɗi sabu hiɗa juuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama nde wootere. Wona ɗum ɗon tun, wa rafa'a lahu ashara darajat. O ɓantanama kadi darjaaji 10 kadi. Sabu ko juuluɗa kon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama nde wootere. Subhanallah. A windanama moƴƴi 10, a montanama bakkatuuji 10, a ɓantanama darjaaji 10, Allah kadi juula e ma kadi. Malaika ɓen juula e ma kadi, sabu ko juuluɗa kon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe julɓe tedduɓe, sa waɗi ɗum ɗo nde wootere pet, a heɓi nde moƴƴere ɗo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ko ɗo ɓuri e moƴƴude salatul ibrahimiyya on fow, ko juulira e Nelaaɗo kon sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non a waɗi nde wootere, a winndanaama moƴƴi 10. Goɗɗo no naatiroya yiite jahannama yawmal qiyama sabu moƴƴere hun gootun hino mankani mo. Jooni non a juuli e maɓɓe nde wootere, a heɓi moƴƴi 10. A juuli e maɓɓe nde wootere, nden juulande ɗon kadi a montanaama bakkatuuji 10. Sabu nden juulande wootere ɗon kadi a ɓantanaama darjaaji 10. Darja hun gootun hino fota ka ma bayna samai wal ardi. Fota hakkunde leydi ndin e kammu ngon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, adadu ala. Happaaka ko jelu goɗɗo juulata e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e nder ñallal, jemma ma ñalorma. Juulu e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yeru kala ko heɓuɗaa feere. Juulu e maɓɓe ñalorma, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, foofaango e artiraango. Hiɗa wondi e salligi, a wonda e salligi. Hiɗa laaɓi ma a laaɓa. Hiɗa fiilaade ma a alaa fiilaade. Hiɗa jibini ma a jibina. Alhaali ma no wonirɗa wo, juulu e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam. No tawa e luttinoyteeɓe ɓen ka yiite, kala nanɗo innde Nelaaɗo no wowle, o ronki juulugol e maɓɓe sallallahu alayhi wa sallam. Gollal alaa ka nder Lislaam, ngal Allah subhanahu wa ta'ala on o daali, o inni kanko Allah himo wadde ngal, malaykaaɓe makko ɓen hino wadde ngal, o noddi gomɗinɓe ɓen fop yo wallu mo waɗugol ngal gollal, sina juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha, no Allah, wa malaikatahu, e malaykaaɓe makko ɓen, yusalluna ala nabi, hiɓe juulude e annabaajo on. Ya ayyuhallazina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, kala annduɗo hino gomɗini, sallu alayhi, juule e ɓurnaaɗo tageefo ngon, wa sallimu taslima. Si tawi hiɗa anndi ko a gomɗinɗo, Allah invitiima e o kile makko ɗo, ya ar walla mo kanko e malaykaaɓe remugol. Wonaa non feere fii o ronkay waɗi so huyi en faabo, ko fii en heɓu moƴƴere nden janngo. Ko honɗum woni nden moƴƴere? Sa waɗi nde wootere, winndanaɗaa moƴƴi 10. Sa waɗi nde wootere, montanaɗaa bakkatuuji 10. Sa waɗi nde wootere, ɓantanaɗaa darjaaji 10. Sa juuli e Nelaaɗo nde wootere, Allah juula e ma nde laabi 10. Si Allah juuli e ma, ko o wiyata, "Mi yaafike mo, mi yurmike mo. Mi yurmaama mo, mi danndii mo yiite, mi okkii mo aljanna." Ko honɗum woni ko faalaɗen ɓuri ɗum ɗo? Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsiku en juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, foofaango e artiraango, fodde hiɗen waawi foofugol. Wo si tawi hara hiɗen annduno, hara hiɗen annduno, hara hiɗen annduno baraaji ko woni, moƴƴere ko woni e juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en juulayno e maɓɓe ɓuri yeru, ɓuri ko foofeten kon. Hara ko juuleten e maɓɓe kon hino ɗuuɗi ɓuri poopaale men ɗin, ko wonɗen e foofude kon. Kono en anndaa valeur Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Annditee ka Allah daali, "Wa tu'azziruhu, wa tuwaqqiruhu, wa tusabbihuhu bukratan wa asila." Annditee, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko Allah tagi kon fop, min ladun Adam, jongande ma annabi Adama, ila yawmil qiyama. Allah inni on fop mooɗon ko o wi'eteeɗo Muhammadu ɗo woni ko ɓurani lan. Ko o ɗo ɓura yiɗeede ka Allah. Hay e gooto alaa adoytooɗo mo naatoyde aljanna. Kala mo o tefanoyi yawmal qiyamati o mali. Hay e gooto suusataa townoygol konngol yawmal qiyamati sila o wi'eteeɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enen non Allah yiɗi en haa o waɗi en e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Mi toro Allah non, yo Allah arsiku en hara ko en ka mofte makko, ka konngol e ka kuugal, ya rabbal alamin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko nde moƴƴere ɗo mi faalano senndudude e meɗen ka kiikiiɗe hun ɗo, ado on tigi waalaade. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en timmoode moƴƴere. Mi toriki Allah, yo Allah okku en battane moƴƴo. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.